بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. لا يحب الله الليلة الجهر فنيند بالسوء من القول بني كونغودي حالا بونك ويدا فنينه إلا من ظلم سنان تونياد سنا تونياد وانت ما جبني haalde haala bonka amma ko wona fotani haalde haala bonka oyi ko ande Allah haali nafiqeɓe ko jamfuroɓe ga ko bamɓe ga ɓe ngalata ɓe ngala ga no siforiɓe ɗo ni haalaji sifaji ɗi jooɗani o wi noon o wi en noon kanko Allah o yiɗa yimɓe peññina haalaji bonɗi e dow woɓɓe eyi pour o haalinani anni jiyagoɗɗo mo ƴanta mbiyaɗa haalta woto wan noon sowona taw ka toñaɗo wiyama saabi jippogol aya o waji goto arini yen e seydina Aboubacry haala ɗum haalaji cofɗi nda salah sene jooɗi ene deƴƴi seydina Aboubacry deƴƴi on ne haala ha ɓooyi seydina Aboubacry firliti jaabade nde o jaabi tan nda sallah sallam immi seydina Aboubacry ene laaɗo oɗo yenni kam a haalani haydara mi jaabo tan gimmoɗa nda sallah sallam immi aha ko haalta ko fof nde a jaabaki nde maleyka ne ari ene jaabanoma nde jaabiɗa tan maleyka yeehi cheyɗan lomti ɗum waɗi kono immade nde so jomum ne haala cofɗi ne muñi ko Allah jaabanto ɗum kadi kanko toñaɗo o jaahi haalde mo ko boni nde woto ko ɓurtinde ko haala ko sabu yimɓe potani wonede haalde haaluji bonɗi haali jaaja e nder yimɓe he haala mon ko fotani yaajne e nder yimɓe sabu ɗo adan ɗo a tawde ne soofi ene haamni ene hulɓini haalde kono so wowi haale tan wofrete yimɓe fof mbatta haalirde noon wona bono ɓeede yajde ɗum waɗi haala monka ko fotani mawne tan fotani hebbine e nder yimɓe wa kana Allahu samian alim Allah nanowo Allah ko gando kala ko kaala omo andi omo nani kala ko miijiɗa omo faami omo andi in tubdu khayran aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana afuwan qadiran in tubdu khayran so on peññini ko moƴƴi gila e golle moƴƴe hay haala moƴƴa aw tukhfuhu walla so on cuuɗi moƴƴere gila e golleji moƴƴi hay haalaji moƴƴi on mbaɗi ɗum e dow sutura aw ta'fu an su'in walla so on jaafima toñangeji bonandeji ko muusi ko haamni so on jaafima ɗum kala no wayi waade fa inna Allaha kana afuwan Allah kam wonno tan o jaafotoɗo kadi qadiran kattanɗo baaɗo mo ronkani hay hunde ndeke yaafaade nde e moƴƴidde nde e suurde nde ene moƴƴi heen ɗum ne okkoma annene wonde jaafireteɗo e balleteɗo inna alladina yakfuruna billahi wa rasulihi wayi ɓen yeddoɓe Allah ene laaɓe mum yeddoɓe Allah ene laaɓe mum wo yuriduna jiɗa e nder heen an yufarriqu serdude bayna Allahi wa rasulihi Allah ene laaɓe muɗum ɓe jiɗa serdude ɗum ɓe goni ɓe mbiya numinu baadin emin jaɓa heen hunde wa nakfuru baadin min jedda heen hunde ɓe mbiya ndani ɓe ganduɗa kañumen ne mbi ne gonɗini Allah kono na Allah fof ɓe gonɗini sabu ko Allah haali ko woni hen ɓe jaɓi wona ko jaɓani ne laaɓe kadi wona laaɓe fof ɓe gonɗini wona ɓe gonɗi hen ɓe cali wo yuride ɓe jiɗi noon ɓe jiɗa an yettakhidhu bayna rasulayn heɓe ɗon laawol hakkunde kefragal e gonɗingol sabu ko gonɗina ko fof no fotirni wona fof ɓe gonɗini wona hen koɓe jaɓi wona hen koɓe cali ɓe mbiya ɓe ɗon laawol ulaika humul kafirun haqqan Allah ɓe gon hefe tigi rigi
ko ɓe ngoni hefereɓe tigi rigui aɗa sago neɗɗo so jaɓi Allah jaɓa Allah fof lawol gotol defte Allah ɗe fof jaɓa ɗe laaɓi Allah ɓe fof jaɓa ɓe wona jaɓi Allah kono jaɓi hen salima hen on kefere gongere gonga wa atana li kafirina adabu muhin min keblene hefereɓe ɓe lebte koynoje ay ko wiyete yahudiyankoɓe ko joom diineji e moƴƴuɓe nasara diineji moƴƴuɓe teɓe ndewani diine l'islam aɗa nani ɗum ɗo fenni ɗum eyi tawi joom jaɓa diine o fof wona jaɓi gonga o sona ɗum kan kefere walladina amanu billahi wa rusulihi eywa o haalinani gonɗinɓe hen jeddi hen holto payi koye bone e payi a jonno gonɗinɓe Allah fof billahi wa rusulihi goni Allah e laaɓe mum fof pennani hen hay goto jeddani hen hay goto walam yufarriqu ɓe ceerdani bayna ahadi minhum hay goto ene laaɓe he ɓe gonɗinoɓe cali o ɗum ala to kamɓe fof ɓe gonɗinɓe tan ulaika ɓen waaɓe ni sawfa nu'tihim ujurahum ma min gaddam ɓe jobdi maɓɓe ha timma jobdi maɓɓe moƴƴiri ma ɓe keɓ ɗum wa kana Allahu ghafurur rahim Allah baaɗo hafurande waliya mum rahima baaɗo yurmade yimɓe ɗeftare muɗum ɗo joni an ahli yahudiyankoɓe ɓe mbiyatno nahnu abnaullahi wa ahibba'uhu kono fo e waade noon ɓe jeddi seydina Isa alayhi salam ɓe jeddi seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadde ɓe jaɓi hen ɓe jeddi hen nasara en goyni ha jetti Isa kewne kaɗ ɗum sadi yiɗi gonne seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe gustito ɓe gustiga ɓenno o wiyata pay koto bonni julɓe jaɓɓe fof ɓe noon ɓen pay to moƴƴi wartanen kadi haalde ahlul kitabe en yasaluka ahlul kitab yimɓe defte ɓe ne namdoma an tunazzila alayhim kitaba min as-samai ya jippinɓe deftere immorde asma ɓurani ko deftere nani ko nani ɓe jiɗi haala ala kayitaji kay deftere hippinde ara immi asman tan nani immiri ko ala nani geɗe genɗa geɗe ɗe miijiraki tan koɓe mbiyata yowaɗe geɗe gamnata geɗe miijiraki tan ɓe mbiyata yo laaɗo waɗa yidde ronkinde ɗum wiide awnani laaɗo tawde a wawa ɗum awnani laaɗo e haalluji mbaɗi noon ɓe mbi o wi eɓe namdoma ya jippede so immorde asma ɗum wota haaɓe maɓɓe de ɗum wota haaɓe maɓɓe so fakat saalu Moussa akbar min dalik namde Moussa ɓurɗum mawnude namde Moussa ɓurɗum mawnude i Moussa kañum alayhi salam ari holliɓe ɓe jii sawru ndu e kawisaji mum ɓe jii junngo e kawisaji mum ɓe jii gueɗɗe fof haalaɓe Allah haalde Moussa Moussa ni haala Allah jaahi ne jaabi o ari haltaniɓe fof ɗum foye waade noon fof koye mbi Moussa faqalu anna Allah jalla hollumin Allah e ŋaas kamɓe ko nan laaɗi jonani mami jira guite maɓɓe tan noon mbay noon haa ɗo kala mbaɗo plan e maɓɓe aya so gadda kayitaji desina ha laaɓa haaju men jiya nde gon nani kono haala ɓola o tan mbi holma mbawa famde maɓe jiya tan ɓe mbini annabi Moussa nde kamɓe haala ɓola yonta hakkille ɓola yonta ko ma loccol yonta hen tan ko ma loccol yonta hen tan fa akhatu sa'aqatu ha cango yen e mabbe do yimi sabtane nge be kam fo e may ha cango ari ha cango be may be kalki ande Musa nagani be Allah yafi be wurtini be ngurti i tagal dum kadi ari ha saha ande Musa haalda ne rokka balde yo horde so gasi o wada yide Allah o wadde balde ha timmi o ardi kambe fof fonno yaadude ni kono adibe yatan o yobe na ba sappo go ari o timmi ba sappo de o yi nde jaande o kam fof poti yaadude o adibe non ende ko yi ko tagal makko be peeni ngaari e ngone rewde kadi so mata ko dire jitte ngaari ndi baddum Allah e be ndewa min ba adima jaati ben tagal ni hujjaji laftude wonde Allah ko ni way Allah ko goto Allah na jiito do Allah ko nyaawo fofo ko jeedo fofo hadande be ndi ngaari be jinga tan battire dum
Allah fo de fa fawna andal min jafi dum kadi min jafi dum kadi sabu an musa atinde be tuubi Allah war Allah hakane kambe fof yaafi wa atayna musa min gaddani musa sulɗana mubina hujja labtuɗo sariyaji labtuɗi e fof defte aluji ɗo adna ɗum ewa tuubɗo hen o wara ɗum jamira ɗum on tuubi o hankkadi haaɓe ɗoftima hankkadi ɓe kuli donno silama ari hen hankkadi ɓe kulti ɓe mbatti taƴeɗe ɓe mbatti wareɗe mi gadda musa sulɗan hujja labtude kadi caggal ɗum nde ɓe gaddina deftere nde toon tawrete e alluje he ñawoje ngari fof ari ɗum ne kadi ɓe mbattiɗe ɓe calo hen ɓe jaɓi hen ɓe cali hen woni ko ma wara fana faqahum ɗo misage ma Allah addoyi hayre jimtin e mabɓe no waytene jol faqahum ka annadulla hayre adda tan kaƴal mawgal ne wawi pour kamɓe fof e maayo laawo gotol jimtade mabɓe wiya joni no jaɓon walla hayre ndeyane mon maayo ɗo ɓe jaɓi hankadi ɗo ɓe jaɓi holko ɓe namda ko gonnaata hum dohol baba sujjana min mbi so naata wuro ngo naata demale taw ɗon cujji taw ɗon jankini oɗon ƴuri wa qulna lahum kadi mbiɓe la ta'addu fi sabti wata jaggite e ñande asende ñande aset mana kamɓe dokkana o ñalawma aljima yo pofto hen ɓe mbi ala kamɓe jiiɗi ko aset ɓe dokka aset yo pofto hen kono e dow aset noon so ari woto ɓe mbañoyi woto ɓe gawoyi ko awannoɓe liɗɗi wadde gueɗi ɓe jomira so naata e galle he wuuro he te ɓe jankini ngare mbi hinɗo ton fi chartin ɓe mbi gabbel gawri aset o ɓe janfi kadi ɓe mbatti wañde hen ɓe mbatti awde hen tewa akhadna minhum tamin nangue mabɓe mithaqa ghaliza aadi tekkundi aadi Allah nanguna e mabɓe haɗani ɓe janfi Allah ɓe pirti aadi ndi koni yimɓe kamɓe koɓe firti aadi ndi kala gaddi ɗo ko firtaɓe laabi cet kala ketto xawri andi way hande ko nan ɓe goori firtuɓe aadi ji tan fa ma naqdihim mithaqahum sabu ko pirtata aadiji ɗi ko wa kufrihim bi ayatillahi yedde ɓe ayaji Allah wagatil anbiya bi ghayri haqqin e warde annabaɓe Allah ko alda e dow gonga ɗum won sababuji wa qawlihim qulubuna ghulfun sabu yideɓe kamɓe ɓerɗe mabɓe ɗe ko coomade hankadi koko takka hankadi ɗe keewi nde pelli jasi nde ɓe timmini ɓe mbi ɓerɗe ɗe keewi hankadi goɗɗum heƴata toon ɗe gueɗe won sababu ha ɓe powako e powako Allah noon wi ɗo kam o jaabiɓe ko mbi ɓerɗe ko keeɗe ha takka ko Allah yi balɗaba Allahu alayha bi kufrim ko Allah takki e ɓerɗe he sabu kefelagal mabɓe nen mbayi heede kefelagal won sababu Allah takki e ɓerɗe won hankadi ɓerɗe mbawa gonɗinde jeddude seeɗa fo tan o takka tan portampe makko gasi wona joomum wonta artude sabu joomum noon mbayi fala yuminuna illa qalil gonta sona seeɗa wawi gonɗinde ko Abdullah ibn Salam en e wondi mum ɓe kewani nen mbayi heedi ni fof seeɗa gonɗinde hen ha hande wabi kufrihim ko sabu kefelagal mabɓe kamɓe yahudi en koɓe ɓe jeddi ha jeddi ha jetti annabi Isa on ɓe jeddi ɗum wa qawli ala maryam e haadu e maryam alayha salam buhtana azim fanani mo cemte mawɗe ko takki ɗum ɓe mbi maryam koko jini ko fiji ha jibini Isa wa qawli e wiide kamɓe yahudi en koɓe inna qatalna al-masiha Isa ibn rasulullah jakkide e minen mbari masih Isa ɓi maryam nelaɗo Allah o ay wiide nelaɗo nde ko jalkidde so tawi gonga ko nelaɗo e mbatama biyo ko nelaɗo Allah o ni ko ɗum yiɗde jakkidde joom gondi hen minen mbari Isa ɓi maryam biyo ko nelaɗo Allah o biyete ko nelaɗo Allah o nelaɗo Allah o Allah wiyo ma qataluhu ɓe mbaranimo de ɓe mbaranimo wa ma salabuhu ɓe petanimo walakin shubbihan kono o nandinaɓe e goɗɗo ɓe mbari on ɓe cikki kanko defte maɓɓe ɗe fof defte maɓɓe ɗe kamɓe yahudi en koɓe nasane koɓe fof
ɓe mbiyata wonde kanko ko baraɗo yahudi ko ɓe ko mbarimo woni jinnan toon no ɓe jarani no fewi on kam o wi ko nde ɓe ngari nde ɓe ngari yiilade annabi Isa ɓe yidde wadde ɗum annabi Isa tini ɓe ngari dogi fay nder to yi suudu no naati ɗum to malaka e teymu neymu do asman holno ɗum noon haalaka neymu do asman yahuda gardiɗo yahudiyankoɓe jiɗɗo warde mo on heedi yeeso on ardi nde naati tawi amuɓe fof nan ɗon leli en ɗaani Allah rokki mo mbaadi Isa e sawtu Isa fof o finniɓe o namdo Isa holto woni ɓe mbi ay ko amon Isa amon ceerɗo amen min kam min ganda Isa goɗɗo sona ano e nder hen mbaji ɓe nahi jimunangimo ko on ɓe peti on ɓe mbari ɓe mbi mbari Isa e peti Isa Allah yo ɓe mbarani ɓe perani walakin subbiha lahum wa inna alladhina ikhtalafu fihi ay ko durde mum ko han sayyidina Isa la fi shakki min ɓe goni ko sikki mum ko sikkiride hay kamɓe jennaka ɓe mbarimo yeeso ngo ko yeeso Isa ɓandu wona ɓandu Isa sabu ɓe kettini ɓandu wona ɓandu makko wonɗo ma lahum bihi min ɓe ngala hen hay gandal gotal pour wardema de ɓe ngala hen ɓe jennaka de ɓe jennaka illati badan sana baade sikke ko sikkata men ɗon o magatulu yaqine ɓe mbaranimo e dow yenne ɓe mbaranimo e dow yenne neɗɗo sikkata bar rafa'ahu llahu ilayhi bom ko Allah ni ngabbinimo suurtimo faade e muɗum o kana lahu azizan Allah ko polɗo hakiman ko karallo mbandi woni fof ne yarata no waɗirta ɗum wa in min ahli kitab ala fo ahli kitabe en ala ahli kitabe en illa la yu'minu bihi qabla mawtihi sana go inam kam sayyidina Isa ko adi nde maya ɗo gawdo mawtihi o mbelo kanko walla ko neɗɗo haalte haala mum mana ɗi fof ne kaala hen ɓe mbi kala mbo wurduno e on saha yahudiyanke e nasarane fof nde mbo wurduno ke on saha mayani sona taw gonɗinimo haade mayde ma gonɗinamo tan nde fuɗɗo mayde walla ala aɗa aya o mana o ko kala neɗɗo ahli kitab yahudu e nasara fof ha hande haade mum mayde mayam ande ko gonga ne foti gonɗindemo kono hankadi tawi yittima nokku hankadi hayso gonɗini nafata borama tan joom gonɗina ko tan nafata hankadi qabla mawti te wajama gañan darga yakunu alayhim shahidan wonta seede e dow mabɓe wonama seedanoɓe ala komo seede e dow mabɓe wonde kamɓe ko kamɓe woni hefere saliɓe fabdi min alladhina haadu sabu toñange ɓe yahudi on ko sabu toñange mabɓe sabu ko toñata ko haranna alayhim ɗi ibati min kamine mabɓe gaɗe ceniɗe ko hidde lahum daganinoɗo ɓe wonke nanɗo e dagino ɓe ñaama ɗum kono ne mbayi heede bakkaruji ni won sababu ha kisi min kamine mabɓe ɗen gueɗe won ɗen gueɗe karmaniɓe kala ko waɗi holgo segene ko ene gerloɗi en harmaniɓe wa bi saddihim an sabilillahi kathiran e sabu ko paddoto lawol Allah ngol no feewi ha hande kala ɗum woni e pewjo no kadir yimɓe diine o no kadir wonde diine he haade kere jaaɗi fof kewɗen ko haɓa diine o tan wonɗo ɓahdihim riba e ƴekkude e nangude ɓe riba o kadi no afnete e kaɗa ɗum e kaɗa ƴettude riba ɗum ɗi baneji fof ndinde mabɓe wakima e ñamdeɓe am wala nasta jawɗel yimɓe bidbaɗe ɗiɗe dow fenade e dow mere guila e jeenaji en ha e ribaji en e ko nandi hen tan ɓe goni wa atana li kafiri minhum min keɓiɗen hefere mabɓe ɓe hefere min keɓiɗen ɗumen azaban aliman lepte musɗe lakin kon noon arrasihuna fil ilmi minhum tawi ɓe gandal e mabɓe ñiɓe gandal e mabɓe ɓe andu tigiri ɓe gandal so tawi timmi gandal so tawi heɓinima tigiri jomum heewani majjude yeyatan ko artude lawol sabu yahata yiye gueɗe ganduɗa ɗe wawa wonde a yettan arte ha artude lawol ta kono gandal seeɗa musiba mawɗo aɗa son filmi wol mumino juɗɓe gonɗiɓe Allah ɓe yiwinono bima unzila ɗum waɗi ɓe kañum ɓe gonɗinat bima unzila ilayka jippina e maako
wa ma unsila ko jippina ko adi mako ɓe kañum gonɗinta an gonno qur'an o go ina defte gadi ɗe fof ko gon sabu gandal ngal so heɓinima tan jom wawa to gonɗin wal muqimina as-salata ɗum ko sifaji maɓɓe kamɓe gonɗinoɓe holno mbayata ɓe gonɗina fof kadi ɓe ngal toppitiɓe julde wal mutina sa matoto askal womin nobiran gomin gonɗinum Allah waɗima akhe ñalam dargal ɓeeɗo histoire mumen ɓe jogoto tan ɓe ngal gonɗiɓe Allah goni defte ɗe fof goni laaɓe ɓe fof ɓe gon toppitoɓe julde ɓe gon tottoɓe askal ɓe gon gonɗiɓe Allah e ñalawma dargal ɓe noon ulaika ɓe kam san wittima ajran azim maɓe gaddan jobdi mawdi maɓe gaddan ɓe jobdi mawdi wona aljanna nelagal ko ngal gotal tan gila fuɗɗi ko ngal gotal tan inna awhayna ilayka ko minen bahiyi e ma an Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama awhayna hon min bahirno ila nuhin gila e nuh min bahirno e nuh no min bahiri e ma on faadi tagal baba adam wan nabi ina min ba'dihi annabaɓe ɓe heewɓe tagal annabi nuh ɓen fof wahyama mum Dawud min gaddan Dawud noon zaburan defteri tan zabur nde min gaddanimo zabur kadi warsulan emin nelli nelaɓe woɓɓe qasasnahu aleykum min qabli min kaali haala maɓɓe min kaalniɓe haala maɓɓe ko ɓooyi min nellaɓe woɓɓe heewɓe wonɓe himɓe min kaalama haala mumen warsulan en laaɓe woɓɓe lam naqsusna aleykum min kaalnaniɓe haala ma min gissanakiɓe gissaji maɓɓe ɗum fof nan toon wiyama Allah subhanahu wa ta'ala neli fodde ujunnaji jeetati annabi hen ujunnaji nayi koye bani israil en ujunnaji heddiɓe heddi koye nder yimɓe fof wa kallama Allahu Musa taklima Allah haaldi annabi Musa kaaldugol hakkude maɓɓe haala Allah tan annabi Musa e nan annabi Musa haala Allah jaabo nelaaɓe rusulan ko ene laaɓe mubashirina wa mundirina haali maɓɓe woni golle maɓɓe ko jeertinde e weltinde e jeertinde weltinde rewɓe laawol ɓe ko e aljannaji jeertinde woñi ɓe ɓuri jeygol ko ɗo ɗum woni golle maɓɓe kamɓe li Allah kulli nas ala Allah hujjatun ba'da rasul li Allah kulli nas tawi ɓe dañata ala Allah do Allah hujjatun hujja ba'da so tagal laaɓe so Allah ndeni laaɓe haali sifni yimɓe holli hujjaji mum no woniri gonga no woniri gooto no woniri poɗɗo reweede no laaɓe jittini haa laaɓi cer yimɓe fof paami kadi hujja ala jam nde so tawino laaɓe ngarano yimɓe jogoto Allah hujja wiide ala minen min gandano sabu ani laaɗa min hay gooto wonde ko laaɓe ko haa ɗum haa hujja o iwa wa kana Allahu azizan Allah ko polɗo hakiman ko karallo e golle mum yahudiyankoɓe yimɓe garanno hen sa nandoɓe on kam ko mbiɗon oɗo biye ko hen la ko mbiɗon mum ɓe mbiya ɓe penna mbi wona gonga de o wonani ladde e kala pena Allah wi lakin illahu yashhadu Allah kam ene seedo bima unzila ilayka jippina e ma ɗo alhamdulillah sallallahu anhu qala sami'tu rajulan yastaghfiru li abawayhi wa huma mushrikan بسم الله الرحمن الرحيم نعم عن علي رضي الله عنه قال سمعت رجلا يستغفر لأبويه وهما مشركان فقلت له أتستغفر لأبويك وهما مشركان فقال أوليس استغفر إبراهيم لأبيه وهو مشرك فذكرت ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال فنزلت ما كان النبي ولا من يستغفر للمشركين سيدنا علي قال وي سمعت رجلا من النبي من النبي يصاف لا بهم من ياغنا جننا مكو يافي on yi Allah yirmu yaafo jinna makko tew ma musa ben ma kay ko hefrebe ben ma yi ko hefrebe fa gudu lahu bi momi astaghfirullah ba ana yaafo jinna ma ya nyaga yaafo pu jinna ma tew ma musa te ko hefrebe fa galo wi awle astaghfir ibrahim labi manna ibrahim yaafo ni bamu te wo musu on kefer ibrahim bamu kefer ko hadan yaafo ni mo o bi kamni فذكر ذلك كامل النبي صلى الله عليه وسلم ميمي دمي هاورنا دو غوت ني يافنا باغدا مو هيفرب قال موم ابراهيم يافني بام كيفر فنزل اي وجبي اي نبي ما كان النبي هانان النبي ولا نعم يجيب وندي مكو بي
en yastaghfiru lil mushrikin yafunade hefere be kan dan yafunade hefere wala kan li gurba dum jukkoy hatu benda bari be pa yafna be ko hefere ma yake hefere be pa yafna dum ra Tirmidhi wa Ahmad al-Hakim an Ka'b ibn Malik radiyallahu anhu qala Ka'b ibn Malik ya lolo qalo wi law khalafa an-nabi sallallahu alaihi wasallam kanko o dañi jarab walde Tabuk nde yaharde o yahay wonde jeeya tar haalteɓe o yimmeɗa wasade annabi sallallahu alaihi wasallam e walde kala nde walde immino minen jaade illa fi ghazwati sana walde Tabuk ghayra anni sana hanno minno قد خلفت من واسنا كد ياد في غزوة بدر ولد بدر ميهان بدر كن ولم يأتي بالنبي صلى الله عليه وسلم أحدا فلان هاي قوة ندم هاي قوة فلان تخلف عنه باس ياد اندر ندم ولد إنما خرج النبي صلى الله عليه وسلم يكتن لا جلبه مجتن نورن يريد عير وليس مجانه يويد جلود وليس ينكو دي مجانه هبويد بنجهان هبويد حتى جمع الله بينهم وبين عدوهم حال هوردي بهم أني بهنا فرب وانتي هر على غير مئة توناك عادنرا توناك فودنرا كو هودي على هاري بنعون ديرتون ولكن شهيت مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة عقبت من متوا عمن من وندي الله صلى الله عليه وسلم متوا نام يعني جمع عقبت جمع تو جمع عقبت Madina njaano yide la sallallahu alaihi wasallam ko adi fergo hiyente wafaqna al-islam ñen min gadindiri e min gona julbe min nahl islam kadi min gadindiri e min denam yo ar Madina so fof on adi mitwa on adi o ma uhibbu an li bi hada mashhad badr dum don ko sikku badri burani kam e on nyalam e on jam ko halda dan ñenen ko burani kam e badr wala badri burna kam dum be kana badrun alkar fi nas sasin non ko badri bu haade yimbe buri haalde yimbe e do on jam ko kam min kam ko dañmi on jam ko bur badri burna kam dum wa kana min khabari hen khalafa nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwat o jonnon ko no baddam saade dumni la sallallahu walde tabuk ne min jaadani anni do ko dago wala sara minni mino e sahaba tabuk yerewo meɗa heddore hayti on saha meɗa jogade halis hayti on saha firti on saha mi ala gantude mi ala gantu mbiɗa sembi mbiɗa selli mbiɗa jogui kono mi yadama ko wolde o wi wallahi ko aadi nde wolde ko aadi nde wolde mi meeɗa habde gueloɗi ɗiɗi kono nde wolde mi dañi ɗi gueloɗi ɗiɗi mi dañi baɗɗanteji ɗiɗi e nder nde wolde wolde hawde ko e sahaa ngoleki tiidki kadi nokku o ne woɗɗi jolɗe ɗe ne pakiri ne woɗɗi on sahaa nda sallah sallam o yiide yimɓe heewɓe kadi o haali haalaaɓe to fayato ne woɗɗi nangue ne wuli kadi ko fayanaɓe ko yimɓe tiɗɓe beele goe fof heblo anda wona wolde toksere wona wolde ɓadine o haali kadi holto fayato nda sallah sallam ko ɓuuri heewde julɓe keeɓe julɓe ɓuuri heewi yimɓe he nortino dandu ko yehi ko norti ko heɗira deftere sabu ala fof jinnoɗo wasdeyade nden wolde nde saha mo nde yonti o ko taw on saha leɗɗe ne jibini ne jonti ɓoggede jonno min mi yii toppitade ngesam ba no ɓoggira la sala sa hebli e nder hen julɓe fof kebli minen son fini so wi mbiɗa heblo tan mi yewi yim daw ha mi arta mi fuɗɗa heblade so yimɓe ɗon ko gasnude mi wiya jon kadi hami daw ha mi arta ni tan mi yewi mi wawi yaade ni tan ha yimɓe jeehi la sala sa fini en daw julɓe dawde makko fof mi gasani heblade min dawmi gartumi mi gasnani ha joni ɗum yihi tan haaɓe goɗɗoy kamɓe jimmi abbade ɓe kono hanin tomi waɗi kono mataw hoddiraka
jooni noon gommi e ƴeede peeje han kadi so tawii jiimi noon kadi jiimi somi yaltii e yimɓe hee taganlaaɗo saɗa so yehii moƴƴi ɓee fof nde ko njehii muusi kam ɗo njemmi ɗo tan ko yimɓe ko boli puyɗeɓe yimɓe naafiqeɓe yon tan njemmi ɗo mi yiyan ɗo fof neɗɗo moƴƴo woorti taw ko kala heen moƴƴo a tawi joom jogii ngantu laaɓtuɗo kadi ɗum yaade la sala so haalam haa ɓe jettoyi tabuk ne wotere omo jooɗi ɓe onon kam kaabu kam holno wadda baaji gooto wii kanko de kam ko neɗɗo jiɗɗo hoore makko tan ha ɓurti ɗum haade mo yarde ga o ñaaƴo jeeɓoo hoore mum mo adwimo wallahi haalani goonga kalɗa ko waɗa ko moƴƴaani min nganndirani oɗo kaabu sona moƴƴere la sana deƴƴi haalan haydara e ndeer komi jooɗi koɓe coyni neɗɗo gooto ne ara e nder mereere hee la sallam wi ode yahata ko aba haysamata tan arti tawide kampo aba haysama tigi won ɗon on ko on won cakkinoɗo on aduna muud tamaro sakkori nafiɓe mum e wiide kalɗo sadaka kay ala ko Allah watta ɗum ko on wonno jooni noon hankkadi haakaba adi woni la sala noon arta ni mmoɗo tabbuko ne arta min sunni kam no feewi noon heddi mi ƴeewa hol fenande mbaɗanmi so ari somi haali fenande mbela kam o wasa kam tikkande hakadi mi ƴeewa yimɓe fof mi ƴeewa peeje hol peeje keɓami heen yehi haa o ɓadi taw mi nde fenande yomi yaltu heen sabu mi anndi kam fenande dannata kam pellimi tan haalde mo goonga yehi haa subaka nde o ari nde so artino eɗal ngal addoto ko jama o juuli dere ɗiɗi o jooɗo o huccita yimɓe hee yimɓe cawndiri e makko e ndeer heen noon ɓe njahaano ɓe ngari ɓe mbiya min de ma jaafoɗa ko ni mbadda ɓe ngoonda ɓe kaala ma wani hedde yimɓe capan jeetati fooɓe ngar ɗon ne kaala kamɓe fof ne laa jaɓani ɓe sallah sallam no kaali ni o jaɓani ɓe ɗum e yi baasi ala o yi Allah yaafo on waaccisirinoɓe Allah haa ngarmi noon nde salmimi tan o moosi kono ko moosaali tikkuɗo o moosi kono mi anndi moosaali na moosaali beltiɗo o wi kam ar ngarmi wiya haa jettimmomi haa jooɗimi yeeso makko wi an ko hamma arde mbiɗa a soodano ko jaarɗa min wallahi mi soodi o wi mbiɗa anndi noon somi jooɗimi yeeso ma ɗo somi felti wadde feere jaltirmi e taw ko ngantu tan ɓolo mi wawi haalde ha jaɓana kam sabu mi ɗokka wawde haalde kono noon mbiɗa anndi hannde somi haalni fenande hannde nde aɗa welere kam ne wawi ɗum won sababu Allah tikkana kam kono somi haalnima goonga hay sinno a tikkana kam sabu goonga o ne wawi Allah e moƴƴere mum yaafoɗo kam on ɗon goonga eyi wallahi nelaɗo mi ala gantude ñande jahorande ñande ko ɓurmi sellude ɓurmi sembude ɓurmi jogade wona o gantu kay ala ala sala sallam wi amma oɗo kam an kam haali goonga jooni noon yah ha Allah ñaawa gueɗe ma gimmimi yimɓe ndewi am ɓe mbi kam an min meeɗa andude a waɗi bakkat ko adi oɗo bakkat donc a tan haala adana laɗo welede ma tan mbawa dadde a yan heddiɓe fof nambaɗi ni a wawade noon tan sa waɗi noon maylaɗo yafnantanoma Allah ndaɗa o wi wallahi ɓe cala e pele kam ha pellimi rutani la sallah sallam mi fenna hoore ko mbinomo ko mi ƴeewa gantude goɗɗi mi haala mbimi kono kam won mbaɗno mbammini on kata haali hono haala kalmi kam ɓe mbi a yimɓe ɗiɗo mbayino mbaɗɗani o wi holɓen ɓe mbi ko Mararata ibn Rabia e Hilal ibn Umayya ɓe ɗiɗo kaali haala hono haala ma kam o wi ɓeno ko yimɓe moƴƴuɓe tawama Badiri gandu ñemtinde ɓeeɗo ɓuri abbade heddiɓe mbima Allah jarama jeehe yi ha waɗi balɗe la sallah sallam wi hankadi julɓe woto kalden ɓe kamɓe tata woto yimɓe kalde mabɓe
hankadi ɓe joñi woni hankadi ɓe joñimi hankadi yimɓe fof mbayalaniɓe hay leydi ndi jaati payto min hay leydi ndi payto min ɗum wona leydi nganndu ndi wonɗo Allah tan hunde wayi jiiɓaade fodde balɗe 50 ko ni min goniri ɗiɗo ɓe kam jondiki ni keɓi nokkuji mumen jooɗi toon ne ngoya min noon mi yahanno mi naata yimɓe he ewa mi tiiɗa hoore mbiɗo yaha mi naata mi yalta mi yaha mi julde e yimɓe mi naata e jeereji he mi yirlo kono hay goto haaldo hay am noon mi yaha la sallah sallam kay mi yaha toon mi saminoo taw mo jooɗi mi annda o jaabi mi annda o jaabaaki mi ari tan makko mi jooɗa mi wona sama ko mi juula mi wujja gite mi ƴeewa so tawi mi fayi e julde he mi naati mi himmani julde nde mi yiya omo daara kam somi yittiri mi ƴeewam o rumtu e bange julɓe no gondiri amen ni ɗum muusi ewa jaami to abi gatadata ngabbumi tata makko naatmi toon on ko bibba pañam neɗɗo mo jimmi no feewi calmimomi ƴeew calmimomi o jaabaki kam ni mbiyamo abi gatada mi namdorma Allah mbeɗa andi min mbiɗi Allah ena ɗum sallah sallam o jaabaki nanditimo gongol o jaabaki nanditimo gongol so kaaleɗa ɗum gandi gira berli gonɗi janga buctate jaltum bawol mbi yaha e jeere wuuro he waaji goto ne mbaɗi yanke ne immino toon Cham mi arti ne yeega ɗo Madina ɗo mo wiya noon holkollo kam Kaabu bin Malik yimɓe joofi mbi ko oya o arta am o yetti kam o titti kam lettere ni mi e lamɗo Gassan min komi janggannoɗo mi wawno windude janggumi lettere o nde ko woni hen lamɗo windi kam lettere ne wiya kam so tawi a heeɓi lettere mum mi nani won neɗɗo ma o hono la sallallahu alaihi wasallam neɗɗo ma o koko wamma koko ɗurnima an noon ya andu an Allah hoyantama Allah yebata kom so tawi o ɗurnimama arga so ari ga mamin teddini min dokkuma gueɗal ndengu lettere ha gasi mbimi ay ɗum ɗo jeeya koye darbiyeji ɗi jari bortemi nangumi lettere mbamme jeyge cummomi bal capannayyi ɓenni ɗum fof wahi yarani nda sallah sallam neli am nelaɗo o wi nelaɗo wima ya oppude sudma o yimi seeɗam walla o wi ala wona yasamo ya oppumo tan o saa woto ɓallon kadi o neli kadi ɗiɗo heddiɓe fof yomin taaro yomin ndenta rewɓe amen ɓe min jossiɗam faatu galle moɗon wonton ha Allah ñaawa ewa ɗum suudi Hilal on Hilal ibn Umayya ɗon on ko nayde kañum wonno mo yitula sallallahu alaihi wasallam o wi nelaɗo Hilal de ko nayejo te ɗo wonɗo o ala toppittoɗo hay goto mbiɗa wawi gollandemo ɗon aɗa añimi golnamo la sallallahu alaihi wasallam gollamo kono oto yettoma noon yala o hay hunde wawa e gila nden won tan koye bojji ewa jonno kanko o wi kanko abune yimmakko ɓe woodi wimo an haalande sallallahu alaihi wasallam walluma acci suma ɗo wonama ɗo gollama no waɗen o yeni o wi Allah mi wonta ɗum en la sallallahu alaihi wasallam sabu min mi anda ko mbiyam mi anda so wayno holko jogori wiide kam te min kom suka mo wona nayeejo mi gonno fodde bal sappo kadi woni bal capan joyi julɓe fajiri ñande hen ñande capan joyende ewa dow suud goto cuuɗi amen he ngabbumi dow to toon jurmi mi jooɗi tan mbiɗa on sunne fof hankkadi aduna fof faaɗiri min
hananmi neɗɗo ne haala on ne ngabbi dow hayre ne luuka ne eero nde wi dan dow o wi e kaaba welto nammi gokkongol tan cujjumi e leydi cujjumi ngandumi Allah addi uditare nda sallallahu alaihi wasallam kadi o holli yimɓe wonde Allah jaɓani tuubi so an subaka juulande yimɓe jeehi han kadi ne ngare amen ne mbi min Allah jarama on ɓoccitima on malama joni noon ɗiɗo ɓe yimɓe jeehi e mabɓe ne kalnaɓe ne beltinaɓe wonde on jaafama waji ko ƴetti puccu mum dogani kam ari ni pour yiɗi haalde kam i kono noon sawtu adimamo sawtu aya nannomi o on adimamo sabu taminani hanke hagasi joom sawtu o ari am nde sawtu ari am de ɗum weltini kam hagasi ƴettimi wutte jam ɗiɗi dokkumi on Allah ko beltimi eko haali ko e tañande hen ɗi tan joginomi malu ɓiyimi ko ɓornimi jonde jamtata sallallahu alaihi wasallam jettimi yimɓe fof mi jaɓɓoɗo ham dente e mbiya kam amalama ewa ha nafi juma ka nda sallam tan jooɗi e jama he yimɓe jooɗi sara makko ɗo hatti ubaydillahi immi ene heño ha samdiri am mbi kam amalama yo ɓuuɓe ko Allah hokkuma ko hay goto e muhajirin ɓe immaki sona kanko goto ɗum waɗi mi yejjitantama waɗe moƴƴere nde taminɗa sallah sallam yeeso mum woni jalba Allah e weltare o wi kanko nda sallah o wi kam guila jibinɗa ha hande aɗa ñaani hono o ñalawma e moƴƴude weltere moƴƴere o ñalawma mbiyamo ko an ɗo kam moƴƴere nde walla ko Allah o wi ala ko Allah hokkuma nda sara so weltinoma yeeso ngo jalbat elle ko lewru ɗum emin kittanɗe makko sallah sallam min jeeɗumi yeeso makko mbimela sallah sallam won tuubi min kala jogimi e jawdi waɗi ɗum sadaka total nelaɗo sallah sallam nelaɗo sallah sallam wi ala ƴetten hunde heddan hoore ma hen hunde ko heddi ko no mbaɗa sadaka no mbiɗani o wi nden noon ko kemnumi e Khaybar ko ɗum mi jogomi omo ko heddi ko fof waɗi sadaka tottima Allah nelaɗo ɗum bimillahi sallah sallam nde Allah dandiri kam koko gonɗinami ko tawde ko noon ko heddi hen ko wonta fende ko heddi hen ko wonta haldetana gonga oyi caggal ɗum mi tinani mbo Allah walli e haalde gonga ha yetti kam gila ka ɗum ngol ko la sallallahu alaihi wasallam gila ka ɗum ngol ko ngol ha ɗo mi fennani goɗɗo mi joti noon ma Allah renam ko heddi e gurdam kam fenta ɗum waɗi Allah jippini ayo daga taballah e nabiyul muhajirin wala sayna taw fi saati wasrat Allah tuubani Allah jabani tuubi annabi o doni muhajirin en doni ansar en abbinoɓe mo e saha caɗele caggal ɓeɗɗo ɓe goñima caggal ɓeɗɗo huunoɓe ɓe goñima Allah no jabani tuubi Allah tuubi mabɓe mbeɗa ɓe tuuban ɗum ko Allah woni jaforoɗo jurmotoɗo kadi e tata wasnoɓe yaade e nder jihaadi ɓe haaliddi faaɗiriɓe kadi fof e yajde koɓe joguino fof pitama ɓitiriɓe haaɓe cikki ɓe janana ala foto ƴañete sona e Allah jawni tuubiya ɓe tuubana Allah ko Allah won baawa jaw tuubiya mbawɗo yurmade ya hildana togollah wa kun ma sadiqin yamo juɗi gomɓe Allah kuli Allah gonde e gomɗuɓe qala Kaabu wi wallahi Allah hokkaani kam neema tagal feeni kam l'islam ko ɓuri mawnude e gonga den la sallallahu alaihi wasallam bay Allah walli mi fennani ha mi halko yetti Allah no feewi sabu ɓe fennoɓe ɓe fof ɓe hokka Allah yima haala bonka o yi maɓe gondana Allah
ma ɓe gondir sabu Allah ma gondir Allah e ɓe gondana on so on kooti ɓe gondita beela ɗum ɗurnoɓe ɗurnoɗeɓe sabu koɓe soɓe woni jañoɓe fof jahannam sabu jobdi koɓe gollata ko ma ɓe gondana on ha belɗonɓe so mbelama ɓen Allah weltaka yimɓe fasikeɓe ɓe heɓɓen ko fasikeɓe ko ni Allah jabori ɓe wonnoɓe min mbarde mi wonani raw Cheikh Ahmed Tirmidhi eyi o fi riwaya goɗɗo wi o wi hen ko yimɓe natti haaldude amen gonimi noon ha hunde juuti am hay goto ala fof ɓuri kam mi yiɗi hay maade mi yiɗino ɓurno huɓɓinde kam fof koye maaya tan la juulani kam walla maaya tan mi juulta ɗum fof no caɗeɗen min kono min gonɗo hay goto haaldata e men nda julta e am so mayɗo ha Allah jippini wonde jaɓini tuubi taw nde ɗum jippinde taw jamma sa fecci feccere heddine feccere wotere on sa moto ummu salmata nene mi ummu salmata no wonno on noon ko neɗɗo korsino kay horsini kam no feewi mbayno haalde gueɗam nda sallah sallam wimo ummu salma kabude jaɓanama tuubi o wi mi neltama ko junjoni accunelema ko joni mi haalnamo mi weltinamo o wi ala sa waɗi noon joni yimɓe kewɗa teɓ kaɗon ɗanade accu ha pinen nde julli subaka nden kam salah sallam o haalni yimɓe on saa ni hankadi yetti yimɓe yeeso makko ngo e lewru lewru Allah e jalbude e weltade sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillah fatiha salatul fatiha